wana lawol gogo. Pourquoi yenne Zara na yaha nacca babam do wene. Cikuda babam wadi mérité e ko wuri ko fof. Wallahi gidlam ko gonga ma. Dum fof ko dum gonga. Mais adandi aduna tan ko non. Mais min mid andi e horam bamma wadani mérité dum. Waye ndar instant odo ko ne ruddi nguli. Ko dum tan taki o wi dum yo ya galle mo. Waye ndar fuddade jam wattinirade jam ma arto e galle he inshallah. Mi weltima non ema. Berndam buubi. Sabo be biata ko meslal suko majji mawdo ina hocc kurko ina hocc. Waye an wona ngol lawol tan koccuda meslal a boyi hoccude a boyi fewnude mi yi dande ma ka kurko non. Waye vraiment je suis fière de toi berndam buubi e ma carrément hande ko wonano an hay goto halata. Waye non alhamdulillah ya Allah wadma ni no wadma okkuma hande ko okkuma ko odo hakkille mi yetti hen Allah no mocci. Pour ça ci kaleli ma dan ñam njara danuda anani En tout cas babam wadani mérité dum do parce que tampi ay situation fof no yaari franchement min sinno ko sagam ene fo en dentat gonena jam gogo Zara ala he god problème te franchement kan koy bam fo hay god wadani mérité dum do en hay goto mo en wadani mérito way la vie c'est comme ça ay bebe gondani be baddata bi gondube tan waddata wana haydara t'inquiète pas sika leli ma dan mais hande ko ni wadda ay machallah c'est joli yettumi ko gorgolam ay yaani hore mamade mi weltima be machallah. An Zahra an to ko da téléphone ma téléphone est-ce que ala soudam do minute ma 20 appel a jetani kam ça va ando maydani jew cumci ma de ko na chom di pourquoi stress an aduna ko ni a fotani wadde dum umo je hen almadi jewten ton stress mo jani aussi c'est pas la fin du monde umo jaden kumbis ana ati hakkunde me yaro no walo yaro wonno fofam yaro wonno gorkam woni sikilam woni partenaire am woni confident am kala ko mankirno ko me dewgal fof ko yaro ndengi un bon jour tan navire wadi kuuli abda ari bonnini kam aduna bonnini kam fofam min kala ko mbawda wiide do sona yero nen mi sohla nay dara. Zahra aduna ko ni wawa welde chaque jour anani de ummo ngitta comci maade jehen sumin jehi jewten ton an awayde yaltude ummo jehen kumbis oppam do tan sikta ala ummo jehen bonu comci ma jewtan no bayda jewtan ko wona Zahra o ko goto omoni jonne mokko e galle he hay intérêt goto alana kam sabu fayida debbo ko resede a wi yo fade do Allah wadi o hawre o do sehilaado mojjo o do ko sehil makko mojjo ko conseillère makko ko sade hande e jamanu he sabu o do ko biddo debbo ko desatedo min ala ko baddan me makko haydara kono o do sehil makko mede yetta Allah mede yetta mo ka mojjo a wana yonta hande de sabu neddo a wandete neddo woppu ko mum ko ara ne wiima sidno ko min mi jabata tawne jabo ko buri dum e suudu mum min baawmi mi wiida tan ko Allah jaarama so sehilaɓe fof wano no maɗani bone watta
Allah yettama mbiyan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kadi nene an amin jettuma no feewi amin ñagoma duwaw sabu jignaɗo ene moƴƴi e ɓiɗɗo jondema e haalama e golle ma fof ko hen min pawata yitere ko ɗum kadi min ñembata men sukaɓe amin jettuma no feewi kanko Dieynaba noon komin gandidir ko ɓooyi woodi gila o suwa humanede Allah ne waɗi hakkude amen kadi ko neɗɗo noon jinmi mo kursini mboɗo jogui makko korsa o joom galle makko en dow ko kursinmi oɗo ko ɗum addi sababu ha ganmi oɗo min mbiyanmi ko e gurdama min giɗanmi ko yiidemo kanko omo wona e beelama ñande fof ko ɗum woni konngol am beelama noon wawa diwde mi yiyama o wonta e joom galle makko wallahi seydi kan ay oɗo min dugdi laaɓi ɗiɗi sababu nde Dieynaba ɗum kadi holli kam yidde makko to tolni e joom suudu makko woodi min ko korsinmi Dieynaba ko fof kanko ɓuri kam horsinde Dieynaba te no mbiɗa ni tan debbo faaru mum ko resede o de mboɗo yetta ɗum no feewi sabi somi yi o horsini Dieynaba o huufi ɗum min mi dañat beelam ma aduna mbiyanmi ko tan kanko yo tinno e hoore makko ko ñaw wonno Allah ittaniɓe on ñaw alhamdulillah gorko makko safrima hepti hoore mum ene horsini joom suudu mum ene yiɗi joom suudu mum Dieynaba so woni ko kursinmami ko e ko mbiyannoɗa aɗa hursinimi ko so tawi ko gonga e ma ene selli e nder ɓernde ma oɗo ñagorima sibi Allah duttoɗa e galle ma jooɗoɗa e suudu ma kuufa joom galle ma ndewa hen Allah jambolo won ɗo alhamdulillah tan alhamdulillah machallah sel mawɗum yettiraɓe mbaɗa ha jolde noon mawɗum machallah mawɗum jagoɗa noon mi fonno arde ɗo guila ko booyi mais hoore nde ko jibnol seeɗa raison pour laquelle leeli arde mais ko jaam tan jam tan machallah min nene sa yi komin nodduma ɗo sa yi noddima ko habaru jolɗo o guila joli jinirani Zahra garɗo ɗo no ardi ni mbeɗa faami kono noon minen jinnomi hen ko hokkude men haqqille seeɗa e wajadema ganda o gummiɗo ladde ari ɗo ala ko addimo sowona bonande tan addimo ma muuse ma noon pour jawa famde ko bonande walla wona yawata muusa mettane ma no fewi kono noon mbimi mi nodduma ɗo kam sa ari mi wajuma mi andima min komi kellifaɗo ine makko kaldi Allah ɓurnimi kanko wimi o seeri o ari omo ardi bonande pour mi wawde hokkudema hakkille noon ganda ko bonande o ardi Allah ko moƴƴo noon ande guila ɗum kewi ha joni yaltani humo ma wonda woppi joom suudu ma mbeɗa ñaguma noon nde tiiɗata il faut tiiɗa hen no fewi ganda garɗo bonnude ari tan ko bonnude o wasa bonnudema o ari tan ko bonnudemo yaha so bonni tan o yahat mbeɗa ñaguima ni muñaɗɗa seeɗa min nene mi laɓɓino ko woni yesam ko sara jiri fo re jumuma debbo kaw Sadio mboɗo respecte ma no fewi no fewi no fewi no fewi
ɓuura ittanima kadi gueɗal saabu an rokki kam Zahra e farilla e sunna nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam guila nden ha joni mi yani ko muusimi e makko kala ko jinmi omo waɗa so wima ha ɗo no haɗata kala ko cohmi ko ɗum no waɗata ay ka Sadio gorko ko gorko tan nde waaji o ari mo noddonnomo téléphone omo suuɗomi ɗum te cikkumi hakkunde debbo e gorko mum debbo fotani suudde gorko mum gorko fotani suudde debbo mum kala ko wawi hen hewde foti tan ko yewte o haalnanimi hen haydara mboɗo nana omo jaabomo téléphone ha nde waaji o ari dañi usde arde ha e nder gallal tawimi mboɗo joodi e nder besgam wi kam ala debbo ko debbo janande joguiɗa annene mboɗo yettuma sabu neɗɗo ne wiye hollam sehil ma mi haalanma holi an wonno mbayanoɗa aɗa wawno yaltindemo e dewgal ngal kono a waɗani wallahi Allah ko warani ɗo de mo wiya ñallen ga hande kiren ga hande meeɗa wadde wattani ko ɗum woni cehilagal ibu mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah yettira ay ñawama hande o ɓuuri kam welde guila jibinami ha joni saabu jeenaba oɗo mbina makko min boyɗi te min ɓuurima dewgalam kono kanko ko ɗum jiɗatmomi joni koye nomin mbatta yo ummatal min kaba bagage uji men min lutto nda ɗum ɓuranimi min beltima kadi no fewi ko ɗum waɗat ɗum ko joni wonata onon kala ko garan ɗon ɗo on keɓat te kadi yimɓe ɓe hande ne majja cehilaga gorko e debbo ne woodi kono hewɓe so debbo yaade e gorko tan woni sehil mum ɓe mbiyata ko wonko woni hakkude mum saabu ko aduna o yaari noon kono anne a wona haaside aɗa wawnomo wadde influence mbiyama woto rutto e suudu ma hande kiiron ɗo ñalnon ɗo kono jiɗandama ko jaam neɗɗo so yiiɗi neɗɗo tan jiɗanta ɗum ko jaam Seydi Kane wiyimo Seydi Talla Tijjane noon o yahat saabu neɗɗo ubbata nema Tijjane gila jogui Dieynaba omo andi Dieynaba woni afam woni debbam woni gorkam Tijjane jogoni kam hunde foof kala ko waɗanta jinnamum ko ɗum waɗanta kam mi wayani haydara saabu Tijjane ɗum noon ɓooyatani kala ko jiɗɗa ko ɗum mbaɗantuma saabu ka moƴƴo ka dimu nene mi weltima no fewi mi yetti Allah noon mais mi yetti Ibou par ce que Ibou o ko neɗɗo moƴƴo wallahi Allah o Ibou Kane ko woni ko worɓe fof sinno ko ni waɗata hay goto heɓata probléme nder galle makko no woodi yo Allah yobma amin mi weltima no fewi yalla par ce que weltima min mi yiɗani hay goto sinno ko Dieynaba min Dieynaba tan mi andi min mi weltima no fewi noon Ibou ɓerdam noon mi weeli a koko heewi a wawa haalde Ibou mi weltima no fewi mi weltima noon mi weltima noon ko belɗo ko noon ene muusi oto way timmude tan mi wiirani hay goto Dieynaba tan mi e aduna fof ne hawna andani hay goto Dieynaba tan mi andi weltima no fewi ñanden somi dañino fetel mi fellat sakko waɗi koko yaware ɗon wawi haɗde gorko meeɗa haalde ko wayi noon saka no yawa kam Zahra nde o ari nde
hakkunde men Yasin koko dilli ha ko heewi jollimi mbimi Haydara o kam mboɗo yiɗimo min nangal mo sabu Allah e nelaɗo muɗum malheureusement noon hay nde o ari ɗon nde mi wimo yo arɗo henna hatta pimme berndam ha joni ko debam aywa mbimi mami yaafomo ha hecci hanki kanko Zara e hoore mum mi yiimo taw mboɗoma e nder otal kankoye waaji makko anda monsieur Diop mi anda no wiyete mi yiiɓe e résidence gooto aɓe natta résidence kanko Zara ko gonga en laɓa ko Zara mi faytata Zara hay so wona ɗum ɗon waaji o nde o ari nde mi daarima mboɗo heɓtinimo no feewi no feewi ɗum ɗon noon muusi kam no feewi no feewi ne jiimi ɗum mbimi ɗum ɗo natti wonde haala tan so waaji o dañi audace arde ha e nder gallam so Zara dañi audace yaadude makko ha e nder résidence ya taw wonko won nder mi yiɗa noon haalamu ɗo fawa hen konngol te mbinomi ni komi gasna hakkunde amen sabu dañani ko leeri mi ala kadi ko leeri e hooram mi yiyani kadi ko leeri e hooram mi yiɗa noon haala mboɗo fawa hen konngol ndiyano a jarama kono noon a juuhi kam ene wayno ka juuɗumi ni tawno haala kalaɗo joni kanko haala mawka widema yi Zara kañum e Diop en naata e résidence ɗum nde ko hunde hawnide kadi min hoore mi dañi ko musimi kono noon Allah moƴƴo mbaɗa hooli ɓiyam mbaɗa hooli Zara ene wawi taw ko goɗɗum addimo noon ko wona goɗɗum ko wona kono mbaɗa ñaaguima tawno sifori muñanam komin ñaaguima ya muñanam seeɗa nartira ma haala so Allah jaɓi inchallah wonani so tawi a jaɓani kam inchallah mami artuɗo inchallah muñanam seeɗa jarama mi faami haala ma fof kono tinni muñanam seeɗa Allah jaɓe mboɗo yettogal jarama sow tani jarama tinndal feewi inchallah deɗa ñantema hannde noon ko machallah beddotoɗa ha ka dana noon hannde aɗen comme jaho galle selligajo en guilo eggi ha joni mi yahani toon softide balde an yero ne heewi ɗo koyde de annan ko kaw baba rewi ɗon iyarende kay ko bamma rewda ɗon kono guilo o yeehi notoyademo lawol gotol ha ɗo ɗo kaldiren ɗo ruttitaki toon yeyi mata konko haali hen hakkude moon de balde mi heewi ɗo koyɗe kono noon amnata mi haalanma hunde wotere nde anda ay min so tawi tan yawti cakan gongane haale yoro komi puɗɗo rewde e caggal mum tan hande min maayi fof nde wonno aduna ene heewi wutteji kadi min yero hakkude amen duuɓi 25 wona balɗe 25 wallahi ndeysan ala fo ɗum min dewdani kadi ka anda hen ko aɗa andi yero wona min woni premier debbo mum yero nde min kawrata nde tawmi komo jogui jeewo makko min jiidiri o yi kam jimom min yidde naati hakkude amen o perdi contrôle ala fof ko wiyaka o ƴeewani ko haalte ko o wi wonki makko wonkam ha Allah waɗi am nata miñam min desodiri
jeew makko ronki supportude ɗum yalti galle yehi lawol mum ha ɗo ɗo kaldan mi maɗo o meeɗa yeccitan ɗum hay lawol gotol ɗum ɗon noon fof e waade noon so tawi a rewdi ɗon e gorko ɗo rewa ɗo heewi ko wiyete ko hon kono wela kalɗo taw welani keɗiɗo kono noon ha joni kadi woni kono hemma e aduna ko wiyete ko tan so findinoɓe ngari pindinde aduna finoɓe fina ɗanoɓe ɓeydo ɗanade saabu findinde neɗɗo takani neɗɗo finde kono min Yacine Mamadou Ali Birane oɗo ko hakkude amen ko sinno ko woli wonnomi firtat saabu neɗɗo no waɗa hunde ha para nimsa kono noon ha joni kadi mi acci foof e juuɗe Allah wadde tinno ɗum ɗo fof dewɗi ɗo wadde tinno gussa sehilaɓe jagga juuɗi sappo par ce que yeero no yinma sinno ko sagam waɗa noon baba welto e ma seytane noon to heƴani to naata tinno no fewi muñanamo ƴeewa sukaɓe ma awa yobde yero baɗɗo ni fof seeri e debbo mum fawma e galle mum o ƴeewani hay goto tinno de nang tojde juuɗe sappo jewo galle yum sukaɓe jewo galle yum sukaɓe sabu kay ko dewgal woni faroma hayo jewo galle jewo galle te ay iku suko mala reeno to mawɗo tawa cukagu yummum e cukagu bammum sibika pari jaha hago yayma namɗa ɗum an homo woni bamma ay galle o en wona galle bamma nono fuuta te sika yi guelel accuma e galle he yidde ko yooɗi e yidde ko feewi taki yah nammi yumma homo woni bamma jewo galle yum sukaɓe jewo galle yum sukaɓe sabu kay ko dewgal woni faroma hayo jewo galle jewo mi yiɗano tan daña ko mettuma nana ɗum ko ɗum haɗi kam haaldema kono wona bondemi wona mbaɗa jogui Sara he somin mbi couple ko échange min kala ko muusi min fotmi ko haalandema an kala ko heɓma potna ko haalandemi pourquoi a haalnanimi ɗum guila deeɓi pourquoi nde fuɗɗi noddudema a haalnani kam ɗum pourquoi aɗa suuɗo ɗum pourquoi aɗa suuɗo kam ɗum mi yiɗano tan ko musma c'est pas vrai ko a waɗata kam ni yaram te ko mbimami ko ya waddum hande mi wiyanimo ya woppu ha janggo mi wiyanimo ya woppu ha bawa janggo waddum hande yaram voilà c'est ça yaram no tani to gonɗa ni mbaɗimi galle amen e damar galle ngal dari ɗo heewi duuɗi seeɗa ok toton bamma non ko jaltuɗo mi haalnimo ɗum ok so bamma ari wimi mboɗo salminama no feewi nani